jam hire mon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe dengal jamma bela Allah yurmo musidɗo men jalli siyafo ɗum kanko dendagal maaɓe julɓe en garti hen hannde jokkude ɗo deftere nde gonnoɗen e dow mum wiyetende almudel ceerno e commissaire police nde mawɗo men Bacca Ba tawi goppirnoɗen ko namni commissaire hakkude mum e ceerno nde ceerno haali ha rowi commissaire wimo yo yaltu boowal ene jogodi almuɓe makko ɓe yewtere wonko yiiɗi namdade ɗum on saaha so haljiri nodditamo arta ɗon goppirnoɗen koye ɗum jiɗɗen jokkude so Allah jaaɓi e ngal ɗo dammal nogas e jeena diwal ceerno yalti bureau commissaire ha woni fodde hojomaji 5 oɗo haalani hay batte omona tan ƴeew almude len ɓeɗo ina jooɗiɗo jooɗino telede kolte ina ɓaggiɗo ɓaggino alkati Haalpulaar o kañum ne ina dari ɗo darino o dillata o daalata elle tan deno commissaire alkati ɗiɗaɓo bindannoɗo one dartini ko windanno ko nde ɓoyno seeɗa commissaire huccitini konngol to almude len o wi no mbiyata ɗon ɓe ƴeewodiri kono ɓe jaabayi holimon gadiɗo arde juuɗe ceerno Salif ƴeewi almudel caggal ɗum o jaabi dande less elle kulɗo o min no mbiyataɗa Salif Mbodj Salif ko an e ceerno jiidi wuuro ala min jeeyami ko weendu gabi no foti duuɓi dañƴa Salif ƴiri hoore jaabaki no duuɓi ma foti commissaire firliti namdal mum o jokki walla anda no duuɓi ma foti Salif dillini hoore e tengtinde haala commissaire ka o jokki e ƴurde genol elle kersuɗo Salif Mbodj noon ari e juuɗe ceerno ko ina yara e duuɓi 4 feccere bamma ko noon ko sehil e guiƴum ceerno wonno joni o dañi hedde duuɓi 14 jinnaɓe makko ko subalɓe awoɓe ala ko woni golle mabɓe so wona awo e ndema patas galle mabɓe ko galle mawɗo sanne e wuro ngo ganduɗa ina heewi galleji subalɓe kono ko galle mabɓe tan wiyete galle jaltaɓe waɗi jamma goto Salif yaadi e bammum maayo awoyde on ɗaccimo e fongo maayo yeehi rewindoyade dolingi mum nden o gasni rewindade o arti e fongo to ɗaccuno ɓiyiko oɗo wimo addor o yiili hawo tampi o yiyani o ewni hawo safti kono notaki e ngam sanga o hooti o haalani wuro wonde omo sikki ɓiyiko ko jooliɗo balɗe 3 yimɓe ina jiilo ina ndewi e warango maayo ngam yiitude Salif kono hay batte ɓe puɗɗima haljude nden ɓe ɗamtindimo yiitudemo ɓe jebbeli e nder ɗum ɓe cikki wonde hunde nde wonti goɗɗum ko ɓe mbawa famde jooliɗo hay so ɓooyino seeɗa ina fonno wembude dow yiye e on tuma jaltaɓe andi e hoore mum o waɗi kala ko anduno e sere melleji mamiraɓe makko kono ko nafi caggal ɗum o felliti ƴeewoyde sehil makko guiƴiko hono ceerno Sada nden o habrimo kabaru o ceerno waɗi listakar wimo ɓiyiko ma artu ko ɓoyata
omo wuuri omo e jam hay hunde heɓani mo te hay battene kay jogorani hebde mo so Allah jaɓi kankone o fodani ceerno wonde kala nde ɓii o arti ko janngoyo ɓurana te ko kanko jangguinta ɗum ma wat ko tawrani mamiraɓe makko Salif kam so arti jogorani wonde gawo no makko ni balɗe jeeɗiɗi caggal nde jaltaɓe yewdiri e ceerno ɓiɗɗo artiri hoore mum hoto wonno holko jaggunomo holko artiri mo ha nden hay goto heɓani hen ko laaɓi te hay goto addani hen jaabowol labtugol so ɓe namnima Salif o dillino hoore o jaborako so namnama ko faati goɗɗum o jaabo so tawi namdal ngal faari koye birnugol makko tan o mumɗa hunde nde haawi yimɓeɓe foof e ngan sanga haalullaji keewi won hen mbi ko munuji ma e nangunomo woɗɓe mbi ko jinniji heddiɓe mbi ko seydineji hay goto tan heɓani hen ko laaɓi ngam hisnude ɓii ko e ɗiɗo haalullaji ɗi gasata ngam kadi humnude haadi hakkude makko e ceerno jaltaɓe rondi Salif nawani ceerno ɗum ɗo ina jeeya ko waɗi ceerno hiisde e Salif yantude hen o tawi wonne ina weeli hakkille no feewi ceerno ina gonɗini wonde leelado walla yaawa Salif ma yaltin kawis anni no mbiyeɗa commissaire ɗacci Salif fayi to sala oɗo ƴeewi wondiɓe mum ko juuti seeɗa caggal ɗum o jaabi sala so mbiyetemi ani Salif hol gadiɗo arde e juuɗe ceerno o Salif almudel jaabuni sala sala so no foti duuɓi dañƴa mbiɗa sikki tan ko 13 ko ani ceerno jeeyɗa e wuuro woto ala min jeeyami ko hoɗi male jinnaɓe sala noon ko sehoɓe alluje e laaɗe booɓi e unuɗe wuro mabɓe e wuro ceerno en woddodirani ko noonne wuro mabɓe e wuro Salif en bam makko e koreji mum meeɗani miijade nawdemo o janggo e ɓurana eɓe gonɗini ɗum wona ko mabɓe wona meccal mabɓe ɗum ko gueɗal toroɓe kamɓe ɓe tawi ko jinnaɓe mabɓe ene cehana jangoɓe alluje kono wona kamɓe eɓe ceeha alluje eɓe janga kono ala ko yaltini bammum sala e ngoɗo miijo so wona yiide kawis mo meeɗani yiide sala so jibinama dañani hay hirande timmude watti haalde haala labko cer ɓe payi gati kamɓe suhaɓe mabɓe kewani haalde ko adi duuɓi 3 timmuɗi e ko fawi ɓe dondi ɓinguel ɓe pukkoy to ceerno Sato nden ɓe kabrimo hunde nde ceerno deeñi ɓernde mabɓe wiɓe ɗum ɗo de ko kawis kono kadi wona kawis ko kawis to banggue mon kono wona kawis to banggue Allah Allah ina wawi wadde ko ɓuri ɗum hawnade e jeyaɗo mum annabi Isa haali ina woni tiggu Seykou Oumar hoori no muyno Cheikhna Amadou Tidiane yi nelaɗo jaharan Serigne Ahmadou Bamba Mbacké werti nguru mum e dow gueej juuli hen nden noon so ɓinguel mon haali ina famɗi ina hawni e mon kono hawani mbajje gueɗel gotel tan mbasoytomi on
so ngel dañi duuɓi nayi nawengel ngel janngo e Gurana ndele ko Allah jogori wadde e maggel ko ina tabira timma. Nden duuɓi sala timmi nayi ɓe gaddimo to ceerno. Oɗo jaggirimo juuɗe 10 sibu soynade kawis mo ɗamini e makko. ɗum ɗo ina jeeya ko waɗi ceerno hiisde e sala. ko an wattindiyarde juuɗe ceerno commissaire namdi almudel jaabi aha mbiɗa sikki kay no mbiyeteɗa Amadou Bayel Thiam kono noddirtemi tan ko almudel. ko ani ceerno ndiidi wuro ala min jeyami ko Koyli Camɓe kono noon gure amen tari ɗe fof goddondirani. anne aɗa andi no duuɓi ma poti? aha mbiɗa andi kay duubam ko 14. onon fof noon duuɓi mon goddondirani te on jiiɗani ceerno mon wuro. hol sababu tan oɗon jaɓa ɗeɗo lebte bonde ɗe ceerno lebta hon ɗe? holko haɗi on dogde o toon to koreji mon e on saaha kala noon koreji mon ko ceerno waɗa toon ko? kamɓe tar fof ɓe ƴewodiri ɓe jabaki. on jaɓora hon? commissaire wulli no dande mum fotirno e dow maɓɓe. Salif ƴeewi sala e almudel ƴewki yidde jabonede. almudel fuɗɗi min dogata hay sinno noon min hooram mi miijinomo ɗum lawol gorol kalanmiɓe ɗum nden ɓe calima miijo ngo minne tawrumiɓe e ɗum. holko haɗa toon dogde? sala jaabi min dogata sibu min goni koye nehede e lawol Allah e nulaɗo mum. ko jinnaɓe amen jiiɗi ko e amen min jiiɗa soynude dikke. ko ceerno ɗamini amen ko min jiiɗa bona. commissaire deƴƴi ƴeewi telede kolte. caggal ɗum o ƴeewi alkaati halpular o e nder ɗum o ɓamti kadi namde makko. ɗo e wuro ngo onon jogii koye mon jogii ceerno mon sono jolii waalo to Fuura hol ñammino on? almudel jaabi toonne kadi ko minen ñamminto koye amen. ceerno kay waawi ko jannginde kono waawa waddude heen ñamminde. so min jolii waalo min ndemat min ñaama. jooni noon so on ngoorini hawon mawni janngo e jam onon ne on mbawata wonde so wona seernaɓe walla wonko mbawɗon wadde goɗɗum? sala jaabi janngo ko janngo Allah. commissaire deƴƴi elle ganduɗe hoore mum ganduɗo kadi e kon ɗo cuholon taton jaaboto kon elle mawɓe hillifaɓe. caggal ɗum o fuɗɗiti kadi namde makko. joni noon beele jiɗɗon komi nowto on to gure mon to koreji mon walla mi ɗaccide on e ceerno mon? almudel jaabi ko yaawi ɗaccid min e ceerno amen. ceerno mon waɗi ko wona lawol baɗɗo ko wona lawol noon foti fawede ko lawol ñaawe sohe. ceerno amen kay haydar tan waɗani. sala jaabi e heñaare. son cohimo cohi min minen fof. almudel ɓeydi hen. anne ko mbiɗa commissaire namdi Salif min kay koɓe mbi ko ɗum tan mbimi.
minen fof komin gotum wadde noon onon fof kon soheteɓe commissaire haali ɗum ɗo hucciri alkaati Haalpulaar o wi yo ceerno naatu ɗum noon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe aɗo katten ha ñande wonde so Allah jaaɓi ɗo ceerno wi ɗo commissaire wi almuɓe ɓe kamɓe fof koɓe sohreɓe kamɓe ceerno mabɓe te commissaire kadi wi ha hande yo ceerno naatu ɗum noon jokkongol ko ñande wonde wone so Allah jaaɓi Allah jarama on jarama